nene ankala ɗum waɗi ha ɓurti nene ankala ɗum waɗi on wattu le 5 le 5 non nen fadam non ko Seydou watta tampinam ko andanta ɗum ko duuɓe ñalaɗe ɓe kalanno ni joni ɓe yiyama yo so nduɗo lewru maayi nduɗo lewru si maayi fattan heɗodiren ko andanta joni ko sikko ɓe wino ko defgol joni ko rottugol heddi ñalade naggama ndu lewru artowo ɗo ndu le 5 an kam to paɗa ne mi yahin sodangol mayram glace iko coɗanta mayram glace pour o yara o jaɓal ñamde mbiɗa holɗum o jaɓal ñamde de ko accanɗama ɗo kon pour o ñaama o jaɓali o hajitaki o jaɓali de no ɗum ɗon jooɗi boy anda min nangi dat boy min nangi dat tuma le 5 sanda ko resin jogɗa ceera jogoɗa ƴiƴamo nomin mbadni ala waadoɓe noon dewgal wona hakkude mumen meeɗa habde sabu gilɗi ɗi jinmomi njuru mo jogimi e makko faamodirde nde men paamodiri min kaccidani hay wonede min de ko mi dogaranen kaw worna okkoye ɗo penda gorko mo andaranta mo wiɗo yaani min ko ɗum mo mi dodde o wattu ɗo ande keɗimi de ɓiɗa baba tondorɗa kam ni wayno hakkille ma wonani ɗo leddere hen ɗo de kono to mi jafoɗa mi miijo ngo hew